Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subakande o ngam yettinan don ko sifa e kelle gadan e jandiji leydi Sénégal joni balen ko jandiji ɗi alarba sappo e nayi lewru janvier hitanɗo junnaje ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gadan e jandiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande enquête quotidien kam musimen jandiyankoɓe ɓe garta koye jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leyɗele arabeɓe ɗete holno ɓe mbiri ɓe mbitande ko Diomaye Faye kañum kay waɗi reprendre woni tan ɓamti ɗen ɗon golle e ngal ɗon jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leyɗele arabeɓe ɗe holno wiiri kam musimen e jandiyankoɓe ɓe garti noon e gonɗon jillu ganda kay horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne tawi ɗum toon to ganda kay kañum woni toon to Kowet toyete jande nde arti e konngudi Yacine Fall jakoɗo kalfinaɗo gueɗe ñawoje nder leydi Sénégal eɗin ɗon tumamuyaji ganda kay o fawi ɗum e dow nguru mo ganda kañum woni Farba Ngom ɗum ene tawe e jande nde kono di ɓe ganda kañum woni yaadiɓe Farba Ngom e landa ganda kay kañum woni e landa APR kañum menne deƴƴani cuuti konngudi kolletti kay wonande ɗum ɗon kay ko yuti alhaali koye ganda kañum woni e mbaɗi dénoncé ko yuti on ɗon fannu hono wiiri e jande ganda kay kañum woni jande wiyetende jande enquête quotidien ƴeewoyen jande l'éveil quotidien kam musimen janden ko ɓe garti ko e ngulɗon jillungu horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ganda kay waɗi ɗum toon to leydi e Kowet toyete kolletti kay wonande Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaɓama toon jaɓɓugal apartam lamal ko noon kadi e jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Kowet sembitinama tigui rigui holno wiiri jande ko waɗa ɗum ko kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti e ɓe ganda kañumen goni remoɓe e guerte ɓe garti on ɗon campagne de commercialisation kolliti kay wonande laamu leydi Sénégal e yamiri nde guerte ɗe te ɓe ganda kañumen goni ɓe mbaɗa ɗum ko wiyete ko exporté hono wiiri jande kay ganda kañum woni jande l'éveil quotidien ko ɗum ko tawate e jande ko konngudi omo ganda kañum woni Yacine Fall mo ganda kay kañum woni jagoɗo kalfinaɗo ko yowiti e gueɗe ñawoje fewde omo ganda kañum woni Farba Ngom no ɓe mbiri ɓe mbitande ko Yacine Fall kañum kay o woni kadi ko muddini omo ganda kañum woni Farba Ngom ha muddi ɓe ganda kañum woni jiyaɓe e landa APR kañum men nana ngulla mbitande kuuɗe ɗe ko ɗum scandale holno wiiri jande nde ɓe gartini kadi e ngal ɗo pottal pour ngal wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte ɗum koko yewti on ɗon demi final kawguel africain ko weli hitanɗo junnaje ɗiɗi e nogas e joyi ƴeewoyen jande l'évidence quotidien kamɓe noon ɓe gartidi koye ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal e leydi Égypte ɓe mbitande ko Sénégal kay foola olo kan ngam wawa yijjitande yimɓe ɓeyete e caɗele mumen ko ɗum woni ko hani hono no wiiri kam musimen janiyankoɓe ɓe garti noon e Mohamed Salah kam e Sadio Mané ɓe mbitande ko haɓene kadi ganniyi fottide ngol ɗo lawol tataɓol ɗum koko yowiti e ngel ɗo kawguel africain ko wel ɓe gartini kadi e konngudi omo ganda kañum woni Yacine Fall jagoɗo kalfinaɗo ñawoje fewde kay e ɗin ɗon tumamuyaji ganda kay fawama e dow nguru omo ganda kañum woni e Farba Ngom hono no wiiri jande ganda kay kañum woni jande l'évidence quotidien ƴeewoyen jayinde Rewmi quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko la traque ɓe ganda kay public wattidi ko e ganda kay kañum woni ko wiyete ko six step holno wiiri kam musimen jayniyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi ko Farba Ngom épinglé ganda kay ko kañum woni pour des contenus ganda kay holno wiiri kam musimen jayniyankoɓe ɓe garti noon kanko Farba Ngom ko sababu kay o heddi toon to Suudumbir ɗum ko caggal nde jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo gueɗe ñawoje waɗi kuccam hakkude mum e jayniyankoɓe e ñalawma hanki o ɗum ene tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde Rewmi quotidien e jayde Rewmi sport kañum arti ko e ngal ɗon pottital ngal ganda kay ne foti wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte ɗum koko yowiti e ngel ɗo kawguel africain ko weli hitanɗo junnaje ɗiɗi e nogas e joyi ɗum koko yowiti on ɗon demi final ɓe gartande Pape Thiaw kam e fettoɓe muɗum e kolletti kay wonande oɗo saaha joni Pape Thiaw kañum e fettoɓe kala haɓe jogui aɗamamuyo no fewi ngam ko yowti e ngel ɗon ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte e jayde gendine nde Le Soleil kañum arti ko e konngudi omo ganda kañum woni jagoɗo kalfinal ko yowiti e gueɗe ñawoje Yacine Fall mbitande ko Farba Ngom wala soupçonné woni tan tuma ko jogat ɗum téléphone ngaji kam e wadde complot toon to Suudumbirdu toyete ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbi ko nouvelle affaire woni tan ko gueɗe kese kay woni ko yalti e ganda kay kañum woni alhaali omo ganda kañum woni Farba Ngom musimen jayniyankoɓe ɓe garti e ngunɗon jillu ganda kay hoorejo leydi ndi waɗi ɗum
ton to kowet to ete goɗɗum ko ene tawe jande ko ngal potala ko leydi Sénégal kam e leydi Égypte ɓe mbi ko ñalawma o kay ko hande mbi waktu o noon wayno tan de ko heedi ni ende hono no wiiri jande Soleil jani gendire nde jande témoin quotidien kamɓe noon ɓe gatti ko e on ɗon accusation walla ni mbiyon ɗiɗon konngol ɗi ganduɗa kay jaggoɗo kalfinal ko wiite gueɗe ñawoje leydi Sénégal fawi ɗum e dow mo ganduɗa kañum woni keesi Farba Ngom ɗum ene tawe jande nde kono kadi musidɓe janiyankoɓe ɓe duttinima on ɗon demi final mo ganduɗa kay ko balow hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte ɓe mbi hunde de urata ko wiyete ko référence ɓe gatti noon on ɗon ɓiɗɗo leydi Gabon mo ganduɗa kay kañum jogori wonde arbitre on ɗon match ɓe gatti kadi e supporter leydi Sénégal ganduɗa kay darde mumen ko jogori ɗum wonde ɗum kala ene tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde témoin quotidien jayde l'observateur kañum arti koye on ɗon match on ɗon demi final hakkude leydi Sénégal e leydi Égypte ɓe mbitande ko Sénégal hakkude ɓe ganduɗa kañum baro teddugal leydi Sénégal comme les francs d'Égypte e oɗo ñalawma mo ganduɗa kay ko sappo e nayyi e nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe gatti noon mo ganduɗa kañum woni Régis Bougar mo ganduɗa kay kañum woni holliti wonande kay holno baroɗe poti wadde ha mbawa folde on ɗon kippe mo ganduɗa kay kañum woni kippe mo leydi Égypte jande arti alhaali e Farba Ngom ɓe mbitande ko affaire mo ganduɗa kay kañum woni appel téléphonique toon to suudu dumbirdu ko ɗum kay woni ko rewra on mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom kanko noon omo jogori ɓenninede toon to parquet to ete hono no wiiri kam musidmen janiyankoɓe ɓe gattini kadi e Pape Malick Ndour mo ganduɗa kañum ne nena rewe ɓe mbitande ko Pape Malick Ndour ha joni accaka tawa ko yowiti alhaali mo ganduɗa kay nena ɗum rewira ɗum ne jande nde arti hen ƴeewen jande ɓe ganduɗa kañum woni jande point actu kam musidmen janiyankoɓe jande point actu ɓe gattande ko yowiti alhaali on ɗon point de presse wonde kay ministre de la justice mo ganduɗa Yacine Fall ɓe mbitande ko Yacine Fall waɗi lourde charge fewde o ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɗum ko caggal nde o tumimo wonde kay o jogademo téléphone ngaji toon to suudu dumbirdu e jokkodirde e yoga e yimɓe taw ko wonɓe ecce bowal kanko fotani jogade téléphone toon to suudu dumbirdu hono no wiiri kam musidmen janiyankoɓe ɓe gartini kadi eɓe ganduɗa kañum woni landa APR ɓe ganduɗa kay e deƴƴani hay saaha goto e cuuti konnguli ngam wasde yadude ɗin ɗon konnguli ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum woni jaggoɗo kalfinal ko yiti e gueɗe ñawoje suuti ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde point actu e jayde tribune quotidien kañum ko hen arti ɓe mbitande ko gueɗe ɗe kay ko gueɗe ganduɗa kañum oɗo saaha joni famani e gueɗe ɗe wiyama ko ine tolni e nogas temedere nogas milliard copreje meɗen franc CFA arti ha e wiyama joni ko ayawoji woni ko nangui Farba Ngom toon to suudu dumbirdu ɗum de kam ko hunde hirsinide hono no wiiri kamɓe musidmen janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde la tribune quotidien jayde coftal ɓalli nde e jayde tribune sport kamɓe noon ɓe garti koye ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte ɓe mbitande ko Mané ma huccodir mo ganduɗa kañum woni le roi Salah ko yiti ngal ɗon pottal ɓe gartini e Pape Thiaw mo ganduɗa kay ko letti onde eɓe paari baroɗe te ene paari ngam wawde huccodirde ɓe ganduɗa kañum goni e leydi Égypte ko ngoli Kalidou Koulibaly ine tawe e nder jayde nde kono ɗum ko ɓe mbaton natal Sadio Mané kam e mo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Mohamed Salah bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe e Yawpindi TV ko ɗum woni komin kemno ruminalade ko sifa e kelle gadan yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen rebinde jayndeji wonata ko janggo soko wiɗi keno ɗo e nden min mbiyon jokke e ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.